Kuuɗe Lilaaɓe suura 12:12 aya 1 yaaki 12. Bulus nangi laawol gariiri Rooma. Nde ɗum suɓi min njaha Itaaliya nder komiwal, sey Bulus e woɓɓe nangaaɓe ngaɗa nder jungo mawɗo sooji'en bi'eteeɗo Juuliyos. Kanko woni ardiiɗo kawtal sooji'en bi'eteengal sooji'en Kaysar. Min natti komiwal ƴiwoyngal Adiramitiyum, jahayngal gariije gonɗe fongo maayo nder leydi Asiya. Min dilli e min gondi e Aristarkus, neɗɗo leydi Makidoniya, ƴiwoyɗo gariiri Tasalonika. Nde fini min jotti gariiri Sidon. Juuliyos nani jurumɗum Bulus, o jaɓi Bulus yaha to higooɓe maako ngam ɓe mballa mo. Nde min ummii ɗon, min tokki fuuna leydi Saifurus ngondi caka ndiyam, ngam hendu sembiɗira ton. Min kulti maayo haade Kilikiya e Bamfiliya. Min jotti gariiri Miira nder leydi Likiya. Ton ardiiɗo sooji'en on heɓani min komiwal ƴiwoyngal Alijandiriya, ummaningal Itaaliya. O nattini min ngal. Balɗe ɗuɗɗe komiwal amin waɗi e yaara seese. E bone min jottori haade gariiri Kinidus. Nde hendu haɗi min yaaki yeeso, sey min tokkiri fombina haa min jotti Kiriti, leydi gondi caka ndiyam. Nde min ƴaɓɓi haade Salmoni, min tokkiri fongo Kiriti, ton to hendu sembiɗira. E bone min ƴaɓɓori, min jotti wigeere bi'eteende jipporde bonde haade gariiri Laasiya. Min bonni carel ɗuɗngel haa nyalde humto ittuki hakke ƴaɓɓi. Nder carel ngel yaadu nder komiwal e saɗina seɗɗa. Ngam maajum Bulus hokki caawori, o wi'i, bandiraaɓe, mi yi'i komiwal ngal e ko woni nder maagal fuu wonnoto. Naa kanjum tan, amma haa enen ma en kalkay. Amma mawɗo sooji'en on ɓuri jaɓuki haala joomu komiwal ngal e powɗongal dow haala Bulus. Jipporde komiije to min ngoni wooɗa nder ndungu. Ngam non ɗuɗɓe wonɓe nder komiwal ngal ɓuri yiɗuki min njaha Finiki, ngam min duuma ton to ɗum waɗoto. Finiki woni jipporde komiije nder leydi Kiriti, daaraynde lokkirde hirna e wayla, e lokkirde hirna e fombina. Daga gariiri Kaysariya, Bulus en nangi laawol mu'en yaaki gariiri Itaaliya, wato gariiri Rooma. Ɗum yaadu juutundu e saɗndu naa seɗɗa. E carel ngel walaa piirooje, walaa jirgiyal leydi, walaa bo moota. Koyɗe e pucci e babbi tan ɗum waɗirta yaadu dow leydi, e ɗum huutira komiije ngam yaadu nder ndiyam. Aya 1 yaaki 3. Nde ɗum suɓi min njaha Itaaliya nder komiwal, sey Bulus e woɓɓe nangaaɓe ngaɗa nder jungo mawɗo sooji'en bi'eteeɗo Juuliyos. Kanko woni ardiiɗo kawtal sooji'en bi'eteengal sooji'en Kaysar. Min natti komiwal ƴiwoyngal Adiramitiyum, jahayngal gariije gonɗe fongo maayo nder leydi Asiya. Min dilli e min gondi e Aristarkus, neɗɗo leydi Makidoniya, ƴiwoyɗo gariiri Tasalonika. Nde fini min jotti gariiri Sidon. Juuliyos nani jurumɗum Bulus, o jaɓi Bulus yaha to higooɓe maako ngam ɓe mballa mo. Ɗo en nani Festus gomnaajo suɓi Bulus en njaha Itaaliya, wato gariiri Rooma, nder komiwal, wato ɓe tokkira laawol ndiyam. Festus gomnaajo waɗi Bulus e woɓɓe nangaaɓe e jungo mawɗo sooji'en bi'eteeɗo Juuliyos. Luka e Aristarkus njaadi e Bulus. Nde ɓe njotti Sidon nder leydi Lebanon, en nani Juuliyos ardiiɗo sooji'en on yurminani Bulus, haa ma o alimo o yahi to higoraaɓe maako ngam ɓe mballa mo. Aya 4 yaaki 13 wi'i, nde min ummii ɗon, min tokki fuuna leydi Saifurus ngondi caka ndiyam, ngam hendu sembiɗira ton. Min kulti maayo haade Kilikiya e Bamfiliya. Min jotti gariiri Miira nder leydi Likiya. Ton ardiiɗo sooji'en on heɓani min komiwal ƴiwoyngal Alijandiriya, ummaningal Itaaliya. O nattini min ngal. Balɗe ɗuɗɗe komiwal amin waɗi e yaara seese. E bone min jottori haade gariiri Kinidus. Nde hendu haɗi min yaaki yeeso, sey min tokkiri fombina haa min jotti Kiriti, leydi gondi caka ndiyam. Nde min ƴaɓɓi haade Salmoni, min tokkiri fongo Kiriti, ton to hendu sembiɗira. E bone min ƴaɓɓori, min jotti wigeere bi'eteende jipporde bonde haade gariiri Laasiya.
En nani nde ɓe ummi daga gariiri Sidon nder leydi Lebanon, ɓe ngaɗi ka ɓaaraaki leyɗe feere-feere haa ɓe ngari gariiri Laasiya nder leydi Kiriti gondi caka ndiyam. Aya 9:10 wi'i, min bonni carel ɗuɗngel haa nyalde humto ittuki hakke ƴaɓɓi. Nder carel ngel yaadu nder komiwal e saɗina seɗɗa. Ngam maajum Bulus hokki caawori, o wi'i, bandiraaɓe, mi yi'i komiwal ngal e ko woni nder maagal fuu wonnoto. Naa kanjum tan, amma haa enen ma en kalkay. Amma mawɗo sooji'en on ɓuri jaɓuki haala joomu komiwal ngal e poɗoongal dow haala Bulus. En nani ɓe neeɓi nder gariiri Laasiya haa carel humto ittuki hakke ngo Yahudanko'en ƴaɓɓi. Humto ittuki hakke ɗo ɗum humto ngo Yahudanko'en ngaɗata nde go'o e hitaande, bo non no Allah Joomiraawo umri ɓe nder Attawra ɓe ngaɗa ka waɗuki. Ko nde hitaande Yahudanko'en kawritay to wuro ceniingo, waato to ɓe mawninta Allah ɗum hirsa ngaari e damgel e karoori ngam yaafanaaki hakke Yahudanko'en fuu. Misaalu, bo humto lahiya ngo ɗum waɗata ko nde hitaande. Ɗum bo annabaaku dow ko annabi Iisaa waɗata, waato Allah Joomiraawo e hoore muɗum siryake annabi Iisaa warti karoori muɗum ittayndi hakke ɓii Aadama fuu. To en jangi nder Linjiila deftere Yahaya suura 1:29 en nanay ɗum. Ɗum e holla en annabi Iisaa warti karoori Allah ittayndi hakke duuniyaaru fuu. Waato annabi Iisaa maayi dow gaafangal rufi ƴiiƴam muɗum ngam yaafanaaki ɓii Aadama fuu hakke. Gaɗa humto ittuki hakke ƴaɓɓake, Bulus en taski ngam nanga laawol. En nani carel ngel bo ndungu, yaadu nder ndiyam e woodi torra e bone naa seɗɗa. Ngam non Bulus hokki ɓe caawori, o wi'i, bandiraaɓe, mi yi'i komiwal ngal e ko woni nder maagal fuu wonnoto. Naa kanjum tan, amma haa enen ma en kalkay. Amma mawɗo sooji'en on ɓuri jaɓuki haala joomu komiwal ngal e poɗoongal dow haala Bulus. Ngam non ɓe njaɓaayi caawori Bulus. Aya 12 wi'i, jipporde komiije to min ngoni wooɗa nder ndungu. Ngam non ɗuɗɓe wonɓe nder komiwal ngal ɓuri yiɗuki min njaha Finiiki, ngam min duuma ton to ɗum waɗoto. Finiiki woni jipporde komiije nder leydi Kiriti, daaraynde lokkirde hirna e wayla, e lokkirde hirna e fombina. Ɗo ma en nani yimɓe wonɓe nder komiwal ngal kokki caawori mu'en wiiki, nde jipporde komiije to ɓe ngoni wooɗa nder ndungu, ay ɗum ɓuri ɓe njaha gariiri Finiiki, ɓe nduuma ton to ɗum waɗoto. En nanay ko waɗi nder ayaaje ɗe njangeten to yeeso. Mi dow Allah Joomiraawo hokka en faamu. Amin.